Banndiraaɓe musidɓe tedduɓe, ko kabaaru muusɗo, kabaaru mo welaani fini hannde to to Nabbaji. Ɓe jolnooɓe e kaaɗo laana enen ndawa e gese mumen ko wayno caynisaaji. Ko kaan laana woni yuuka yooɓi ɗiɗi hôpital joyi. Kamɓe kala ɓe keddiima e ɗam ɗon ndiyam, e wiyde oɗon kabaaru mo keɓɗen. Kaan laana duƴƴi koye poto, nde duƴƴi oɗon poto ko ɗon ka feesi ɓen kala kedde ɗam ɗon ndiyam. Kamɓe wonnooɓe e kaan laana ena wayno ko ɓe njeeɗiɗo. Kanko on gawƴannooɗo e goɗɗo mawɗo tawetenooɗo heen, kañum woni heen daɗɗo. Pittaali njoyi nene njiile e oɗo sahaa, en keɓaani kabaaru wonde ɓe njiita. Sapeur pompier ene tawetenoo e ɗiɗon nokkuuji. Ɗiɗon pittaali joyi nene njiile e oɗo sahaa mo kaaleten to to Nabbaji. E siftinde haa jooni, ka tiindinoo ko cubalel yaade ɗiɗon caynisaaji maɓɓe. Oɗo subaka woni ɓaleejo kurum. Ko ɗiɗo rewɓe noon e tato ngoron woni ɓeen yooliiɓe yiileteeɓe oɗo sahaa. On pont pewneteeɗo ɗon e ngol ɗon julol ngol ɓe nginniri maayo, ene wayno ko heen kaan laana duƴƴi. Ko mbaawɗen heɓde heen e kabaruuji kesi, ma en ngartan heen banndiraaɓe. Ko oɗo tala woni pinɗo to to Nabbaji Siwol.